banko wowa hikka bo waynaɓe lesdi Adamawa ɗo taskana dillugo dabbol. Kala hore dabbunde fu waynaɓe ɗo ɗala balle maɓɓe ɓe dilla be dabbaji maɓɓe ha nokkuje goɗɗe ngam tefango ɗi durngol ɓocingol sei seto nden ɓe lorta balle maɓɓe. Dabbol man ɗo waɗe ummugo lewru Novembre yaha lewru Avril, amma ɗon kuje ɗuɗɗe ɗe hanani waynaɓe ɓe taskitina fodde ko ɓe nanga lawol dabbol. Jahangal man ɗo sei goɗɗo taskita no taskara mako woni aran man kam sei o yaha ha dofta en o ƴama ɓe dabare kanko ɗo yiɗi yahugo dabbol toy ɓe ɓuri o yahata ɓe yeccan mo ha dede nayije ɗuɗay ha nyawuji famɗi heɓa no o yaha o yara dabbaji mako. ɗiɗaɓol man bo to o yahi ha dofta en man ɗo ɓe yeccan mo dede ko hani o waɗa nayi mako, ɗume o tufata, ɗume o fufata, ɗume o jogata o dilli dawal mo andete. ɗerewol ngole nga foti o yaha ha nokkure man ɗo o mara saɗirma o wala ɗerewol je hollata dabbaji ɗo ɗi mako. ɗo pat kugal dofta en. Ha nder Adamawa nokkuje ɗon hertaɗe ha yahugo dabbol. Ha lesdi Adamawa ɗo to en hoosi département Fina himɓeji ɗo yaha dabbol ha gal Leddimbe, to ɓe dirti Falaise ɗo ɓeɗo yaha dabbol ha ton, ɓeɗo yaha gal Bakari Ɓata, ɓeɗo yaha Gado Njerem. To yahi ha bana Mayo Bagnoro himɓe ɗo yaha gal ɓe wiyata Plaine Tikar. To a laari ha gal Faroyde o Plaine Pere ɗon. To a yahi ha gal Njerem ɗo bo fahinta himɓeji ɗo yaha ha nassa leddi Yoko, ɓeɗo yaha gal Mbamtimbam ɓe sala ɓe dilla leddi Yoko. Gene ɗon, ndiyam ɗon wakkati dabbunde man. Nafu dabbol ɗo riwotira be torra magol banko Akawjo nyawdoɓe dabbaji Adamawa andini. Belɗum yahugo dabbol kam ƴummungo dabbaji ma ha nokkuje je wala gene a yara ɗi ha gene woni ngam ɗi heɓan ko ɗi nyama. Amma nyiddude dabbol bo na ɗon nyiddude dabbol man ɗo ɗumejum foti o yaha o nasta nyaw o mbarda dabbaji mako. Foti bo kanko gono ɗo mari nyaw o yaha o raɓana himɓeji feere o mbarda dabbaji maɓɓe. To law fahinta bo nde ɗum jahale ɗuɗɗe nyalɗe ɗuɗɗe himɓe watta lawol ɗo bana dabbaji pamari ba ɓiɓɓe nayiɗo ɗo wata ha laabi. Babal feere ɗo nayije man ɗi yerɓotiran nagge yaha babal feere salata ko boɗɗum sei to nagge goddu'a sei to ɓe hirsi asarji ɗo waɗa ha non man ɗo. To fahinta guykaji bo ɗo wona ha wakkati dabbol man ɗo. Nokkuje dabbol nder Adamawa bana ladde be maaje fu husiti timmugo dalila kuuɗe mawɗe ɗe gomna huwata bana aure be kuuɗe yite lamtarki. Ngam majum gomna hawtade be mobgal wiyetengal APS ɗo taskitina dabareji goɗɗi ha hoytina waynaɓe no ɓe accira yahugo dabbol.